page 378 et 379 ka tafsir al-Qur'ana de sura 27. wajahadu be yeddi biha mandeji din wastay kanata konole holi mandeji din am sun wonkeji mabbe din kambe non be yeddi zulman katoni olwana katoni tar o yido no metti faltindirde ka wajahadu biha be yeddi mandeji din wastay kanata konole holi mandeji din am sun wonkeji mabbe din be yeddi mandeji din zulman katoni wa olwana katoni tagol on yido ko yon kolindir e halfere adanere nde Qur'an no metti fi musibbe julbe wowoto wela wawde en wiata wawata kono wo wela fi fanzur ndari kayfa kana kono latore aqibatul mufsidin battane bonno bebe wala gada atayna gomdi me okki Dawuda wa Sulaymana ilman gandal wa qala be wi be yetti Allah be alhamdulillah me yetti Allah alladhi faddalana burnu do me ala katin e do ko buri lurde min ibadi modde jaa makal mu'minina gomdimbe wa warisa Sulaiman roni annabi Sulaiman Dawuda annabi Dawuda enen kadi Allah okku en kono rona en ka gangunal kono rona en ka galle kono rona en ka lamatere men kono rona en ka bitikaji men ya rabbi wa qala ya ayuhan nas kono yimbe limna en andina mantiqa tayri yewtere colli wawtina okkam min kulli shay'in modde kala hunde Allah okkam min kadi kala hunde e mojjireji ma aduna ila hara ya rabbi inna hada anduno dun do lahul fadlul mubin kun do ni malal mawno gangal wa hushira mawbana li Sulaiman junuduhu kunu makongo minal jinni morde jinna wal insi yimbe wa tayri e colli e piji hidditidi fam kambe yuzauna hibe soggo yaha hatta ida ataw haba be ari ala wadin namli e ainde korndolli din saari korndolli din alat wi namlatun korndolli lando wil hore wingil ya ayuhan namlu kono e korndolli hedditidi lamateri am udkhulu awadoge nato masakinakum kander kodande mon kander luroji mon fiyon la yahtimannakum fi wata yabun Sulaiman wa junudu kono makongo mamta kambe la shuruna be so andude fatabassama umusi dahikan ajali min gawla e morde kongol majjio maggil on wa qala rabbi jami awzi'ni longinan an ashkura ndemi yettata ni'mata ka nema allati an'amta min da alayya do an wa ala walidayya do nemaji andi e wa ala walidayya do jibimbe lambe wa na amala salihan ende mi gollata golle mojjata dahu de yiduda yarlida wa dakhilni na dalam bi rahmatika yurmene manden fi ibadika wondude jiyabe ma asalina mojjube be e der dum o tafaqqada at-tayra o hatti sondundum qissa buyi qissa jano ino e darsu men on yilto ka tafsir al-Qur'an arano ma aron ka email lando don ka Facebook Elaji Abdoulaye Kala @yahoo.fr ma noddon ka numéro téléphone 628 60 5309 même numéro e réseau ji din fosi wona areba do amma o tafsir do qissa ala tafsir ala do ko fi menegum be kitade be fagala mali kon dum hebilalla arami al-hudhuda du sondu etendu ne am kana kandu lati min al-ghaibina jeyande e wirnindo lawadibanno mi lettayndo hande adaba letta shadidan tiidude awla adbahanno ma wuri mi hirsando tode awla yatiyanni ma ndo addana lambi sultanin dalil mubin feñudo fa makata o nebi don tun himo dukkito ghayra baydin harawna ko nebi ndu ari fagala ndu e Sulaiman a hattu mi huubitoyke mi huubitike mi hendoyke mi humpitoyke mi malam to be ko a huubindaki e mum wajitu kam yaddani mi saban immorde sabayto dum ko e der Yaman binaba in khabar yaqinin ko ngaajo mo tawata wonari mer wona sikki sakka wayliten inni min wajattu mi tawaytun imratan sonnajo tamlikuhum hino laamibe wa utiyat o kama min kulli shay'in immorde kala hunde goy woni o kama e o sonnajo yidama yadama honno wala hino dan mo kadi arshun azimun danki maunuki dare Qur'an no hawi danki o yo no Qur'an le wona dudunde hala wajatta mi tay mo gawma yimbe makko be yasjudu na be sujjana be rewali shamsi nange min duni lay ko wori Allah wa zayyana lahum shaytanu kudani be amalam gollele mabbe bondi din fasadda mo sakki be ni sabile bantugo lawdina Allah kan fam kambe la yata dunu be fewa fewu Allah yasjudu wonde wata be julanta be sujjan iblis sakki be wonde wata be sujjan lillahi Allah ji on yukhrijul khab'a yaltin do pudi din fi samawati ka kamuli wal ardi e kaledi wa ya'lamu ma ande ma tukhfuna konko ben suudude o ma tawlinuna konko ben fenyinde Allahu alla la ilaha ala rewete illa wa sona kanko rabbul arshi kanko jeedo arshi al azim tedduki bala nabi Sulaiman ma ki sananzuru men dare asadaqata agongi am kunta kalat keminal kadhibina jeedo e fenobe
o windi letter o wi idhab bi kitabi yaade yo letter an hada o falgi feroda letter ila faade mabbe sumata walla refti pottitoɗa anhum ga e maɓɓe go kunni bakkitoɗa fanzur ndara mada yarjiuna kun ɗum ɓe jabodirta hakkundeji maɓɓe. galat ɓay sonnaji on udditi letere on o inni ya ayuhal malau kono yo mbatu inni min ulqi abugama ilayya en kitabul letter karimun tedduɗo non parce que o yi signature ji ɗin e tamponji ɗin eno lete e enveloppe labaɗo ka lete ɗon wonɗon ko ɗon o tippi o wi ɗum innahu ko windi e letere on min sulaymana ko immorde am min sulaymana nabiyallah wa innahu ko woni bismillahi inde allah rahman nemino julɗo e kefere ko adnaɗo rahim nemino gonɓe ɓen tulla hara mi torike on allah ta'ala wata on toni to alayya e ɗofta golla wa atuni arela muslimina kon julɓe jebbeliɓe ko ɗum ka letere ma tayna ɗum ɗo tun kona ko ɗum ɗon titin jano galat nene bilqisa maki ya ayuhal malau kono yokono allah materi andingol en lamɗo taw wono dictature yo wono diisodirowo e laamateri makko ndin ɓe halda ɓe fewjoda ila e président hay chef quartier imam jongallejo dendanangal en fof tagota men wonu e dictature jo o wi aftuni humpitelan fi amri fi fiyake an on hiɗon andi na hande fuɗɗima kuntumi latake qati atan komi taƴowo tulliɓa amuran fiyake hatta tashaduni ha on fo seedodiron e an diisodiren alɓe wi nan menen ulu quwwatin komin jomiraɓe doole molanade ɗen andi ko tafsir on wi kon doole ɗen ɗon hiɗe mawni nodde ka numéro téléphone ji wa ulu ba'sin komin jomiraɓe hare shadidin tiɗude wal amru kono fiyake ɗen fof ilaykino e jungo ma andingol e laamaɓe kadi koyeɓe ɗofto laamiɗoɓe on laamiɗoɓe on no wayi no wono o wayi yoɓe ɗoftoɓe madama na e nder yeddugol allah fanzuri ndar mada ta'murin kala kon ɗo yamirɗa men huway qalat o wi he innal muluka lamɓe ɓen ida dakalu si ɓe naati qaryatan e saare afsaduha ɓe bonnayde wa jaalo ɓe watta e izzata ahliha tedduɓe ɓen e yimɓe mayre on ɓe watta ɓe adilla tan hoyɓe ɓa ministre e président ko naɓeteɓe so koye raɗe wa kadalika ko noni yafaluna ɓe gollirta disodire moƴƴa feere ande min ndaare siko feere huwen ɗum wa inni min mursilatu mi faala nelde mi jonna ilayhim faade maɓɓe hediyati neldaji ɗuɗuɗe marɗe valeur fanaziratu min dara bima yarji'ul mursalun kon ɗum nelaɓe ɓen artidata e muɗum kon ɗum e jababu yeɓe addata si ɓe jaɓi neldari ndin en andi wona annabajo wakkiloɗen mo en folay so jaɓal neldari ndin hara en andi wona aaden aduna hara en andi ko aaden allah haray wattanen yiili haray jaɓanen mo ɗoftoɗen mo ko ɗum waaju angu ko ɗum yamirore anden ko ɗum feere anden yonno en anday ko